63 ha 1613 nde on ɓenni Ibrahima Boye managana hoore maɗa ko miñi ko lomti on koye nder kitale 1613 ha 1625 lomtimo oɗo biyeteɗo Silamaka laami koye nder kitale 1625 ha 1627 oɗon ko lamɗo tigi tiiɗo lamɗo cuusɗo te ko lamɗo joom jaam saabu ko saadi setti ɗum o wi laamu makko ko laamu ganduɗa yimɓe foof ene belti te ko laamu heewu nema ɗum ɗon bandiraɓe nde oɗon managana hoore maɗa Silamaka ɓenni lomti ko Hamadou Amina on ko ɗiɗaɓo oɗon ko ɓi Boubou Aissata oɗon laami koye nder kitale 1627 ha 1644 ko e nden hitande kadi no mbiɗen ni Ali Ben Abdel Khader Fila Pacha ko safalɓe ɓeɗo imminoɓe to e Maroc e galdugol imminoɓe to Maroc e managana hoore maɗa e laamu sultan Mohamed laamu sultan laaminoɗo hono nelno yoɓe ɓe jañno e laamu muɗum yoɓe naat e nder diwanuji e kala toɓe tawi laamuyel pamarel yoɓe kalfu ɓe mbatta ɗum e laamuji mabɓe ɓe ngari ɓe naati e nder Mali e gardugol oɗo biyeteɗo Juder Pacha ko neɗɗo mo ganduɗa espagnol najo immi to e Espagne ari naati Maroc ni woni tuubi wonti julɗo o resda oɗon laamu wannon o resda ngal ɗon koyngal wannon ko jambaro ko kamɓe liɓi hono nguɗo laamu wiyeteɗo empire de Songay e nder mana ganduɗa hoore maɗa wolde mabɓe wiyeteɗo wolde Tondibi ma en garo hen saabu bandiraɓe wona toon paaɗen kanko Hamadou Amina no mbiɗen ni bandiraɓe Hamadou Amina ni woni haɓe mabɓe ni woni bandiraɓe ɓe donkani ɗum ha yoori kamɓe nde ɓe ngari ɓe mbi ko yoɓe yo ar o andir laamu mabɓe o sali andir laamu mabɓe ni woni e nder kitale 1629 kanko Ali Ben Abdel Khader o waɗi mana lappol e yaade wiide yimɓe ɓe jaɓanamo fof yo ngar nde o ara o faandi masina kanko oɗo Hamadou Amina o yamini fulɓe ɓe woto kaɓe yo goppu guri ɗe so fandima yo jaa nde ɓe ngari ɓe jiili e nder mana e gure wuro ngo ɓe ngari fof ɓe taw wuro ngo widi hay goto ala hen ni woni ɓe tawi oɗon ngal ɗannugal ko ngal kewgal fere e ala ko ɓe gaddi hen ɓe pelliti wiide hakkarin ɓeɗo fulɓe ɓe kaɓata ko mbadden mabɓe masalaha ɓe pelliti waddude mabɓe masalaha nde o arti o waɗi nelaɗo faade e Hamadou Amina o wi mi waɗima lamɗo masina ni woni e nder ngal ɗon nelal oɗo biyeteɗo Sadi binduɗo deftere tarih e Soudan dartol ɓaleɓe o wi omo tawande nelaɗo o ari ɗon nde ɗum noon bandiraɓe ɓe mbi hade wutte indede wadde wutte endede jullare yataw jomum tawa kanko Sadi o windi mana defte kewɗe ko fati e tarih meɗen ni woni Hammadi nde oɗon wirni Hammadi Fatimata lomti mana ganduɗa hoore maɗa 18 septembre e nder kitale 1844 ha 1666 oɗon laamima mana ganduɗa hoore maɗa duuɓi capanɗe jeegom bandiraɓe jafata oɗon laamima duuɓi capanɗe tati e jeegom miñi ko lomti ene wiye Alioune Taraba oɗon laami koye nder kitale 1663 ha 1673 nde on ɓenni lomti o biyeteɗo Galo Hawa laami koye nder 1673 ha 1675 nde on ɓenni lomti ɗum oɗo biyeteɗo Ngurori laami koye nder kitale 1675 ha 1696 nde Ngurori ɓenni lomti ɗum ko oɗo ko biyeteɗo Gueladio laami koye nder kitale 1696 ha 1706 nde oɗon mana wirni lomti oɗo biyeteɗo mana ngata hono maɗa Guiɗaɗo laami koye nder 1706 ha 1761 nde on wirni lomti ɗum oɗo biyeteɗo Hamadou Amina Tatabo on ari laami 1761 ha 1000 mana ngata hoore maɗa 780 goɗɗo laami lomtini wiye Yagalo laami koye nder kitale 1780 on ta natɗen e nder kitale 1801 ni woni mana ganduɗa hoore maɗa eɗen gara e cakkitto oɗo biyeteɗo Hammadi Dikko walla Ngurori oɗon laami koye nder kitale 1801 ha 1810 ni woni wono mbiɗen ni Cheikh Amadou ari yana e makko mana ganduɗa hoore maɗa hefti laamu joƴƴini laamu mbirɗen ni moni fof mana ganduɗa hoore maɗa e laamu muɗum saabu joni jiɗɗen koye ruttade moni fof holno foti duuɓi laami ƴeewen mana ganduɗa hoore maɗa famnude yimɓeɓe bandiraɓe no mbiɗon ni oɗo Buhima o laamima fodde wonde duuɓi nogas Buhima nde ɓenni laami oɗo biyeteɗo Alioune on laamima duuɓi jeenayyi nde Alioune ɓenni kanta laami duuɓi capantati e tati kanta nde ɓenni laami mana ganduɗa hoorema ko Alioune ɗiɗaɓo on laamima duuɓi mana ganduɗa hoore maɗa sappo e nayyi nde on ɓenni hono Anniya laamima fodde wonde duuɓi capantati Anniya nde ɓenni laami ko oɗo Saudi Diadji oɗon laamima duuɓi nogas e jeenayyi nde on ɓenni Ilo laamima duuɓi hitande nde Ilo ɓenni Hammadou Siré laamima fodde wonde duuɓi tati
Hammadou Siré nde ɓenni mana Hammadou Pullo ari laami hitande Hammadou Pullo nde ɓenni oɗo mana ganda hoore maɗa biyeteɗo Boubou Ilo ari laami duuɓi jeeɗiɗi Boubou Ilo nde ɓenni oɗo Ibrahima Boye ari laami duuɓi jeetati Ibrahima Boye nde ɓenni mana Boubou Mariam ari laami duuɓi 24 nde on ɓenni refti hen ko Hammadou Amina on laamimo duuɓi ɗiɗi Hammadou Amina nde ɓenni refti hen mana ko Boubou Aissata oɗon laamimo duuɓi sappo Boubou Aissata nde ɓenni refti hen mana ko oɗo biyeteɗo Ibrahima Boye oɗon laami ko duuɓi sappo e ɗiɗi nde oɗon ɓenni oɗon biyeteɗo mana ganda hoore maɗa Silamak laamimo duuɓi ɗiɗi nde oɗon ɓenni Hammadou Amina Ɗiɗabo oɗon laamimo duuɓi capanɗe tati e jeegom nde oɗon ɓenni mana ganda hoore maɗa refti hen ko Hammadou Farimat oɗon mana ganduɗa hoore maɗa nde ɓenni refti hen ko Aliwun Tatabo laamimo duuɓi sappo Aliwun Tatabo nde oɗon ɓenni refti hen ko Gallo Hawa laamimo duuɓi ɗiɗi Gallo Hawa nde ɓenni refti hen Ngurori on laamimo duuɓi ɗiɗi Ngurori ɓenni refti hen Gueladio laamimo hitande nde Gueladio ɓenni refti hen ko Guiɗaɗo laamimo mana ganduɗa hoore maɗa hitande nde Guiɗaɗo ɓenni refti hen ko Hammadi Amina Ɗiɗabo jafɗon bandiraɓe Tatabo nde Hammadi Amina Tatabo ari oɗon mana ganda hoore maɗa laamimo duuɓi jeenayyi nde on ɓenni refti hen ko oɗo biyeteɗo Yagallo laamimo duuɓi 21 nde Yagallo ɓenni refti hen oɗo biyeteɗo Hammad Dikko woni mana 7e arɗo o 27e arɗo 27 arɗo oɗon laamimo duuɓi jeenayyi nde o laami mana fusilamu makko ko Cheikh Amadou Boubou Bari en kaalino hono nden yewtere hono mana ganda hoore maɗa Empire Poldi Massina bandiraɓe so tawi mana gandanɗa hoore maɗa on ji e jewte hen ko ganduɗon on paamani ƴewon mana ganda hoore maɗa famde saabu ngo ko yo faami wona woto faami ɗum noon to mbawɗon wonde kala e nder windere mboɗo wawi wiide on mi salmini on mi yetti on mi jarni on haaldananno e moɗon ko mino Abbas Malal Abbas Dia e Ndindori TV e wondude e ballal Ibrahima Kane katante leñol gorko mo Agnam Yerayaɓe no mbirumi ni mbiɗo ene salmina on onon ɓiɓɓe Fullo to mbawɗon wonde kala e nder windere he nde omo jarno on e kadi ndeɗo yewtere mboɗo weltinɗo mana hono ɓeɗo musidɓe ɓe ganduɗa ene balla ene witto jamma e ñalawma sariɓe aduna he wonɓe ɗo ha Amérique wonɓe ɗo e France wonɓe ɗo e Afrique wonɓe mana ganduɗa hoore maɗa e falde he foof hono mana mboɗo siftoɗo hono Mamadou Moussa Sow mana ganduɗa hoore maɗa RTS radio Matam mboɗo siftoɗo hono Guelel Konté mana ganduɗa hoore maɗa gomuyakare.com mboɗo siftoɗo hono Abdoul Kelly mana ganduɗa hoore maɗa kañumenne ko hen jeeya mboɗo siftoɗo hono Bobo Guendeni wonɓe to États-Unis d'Amérique mana ganduɗa kañumnen toon golla golle joɗɗe mboɗo siftoɗo mana ganduɗa hoore maɗa hono radio Fondu radio Hayre Law hono Djibi Abuja en mana ganduɗa hoore maɗa hono Moustapha mana ganduɗa hoore maɗa Salif Baro en ɓeɗon fof mboɗo siftoɗo ɗumen ɗo so tawi mi wi mboɗo limta mi juumat ɗum noon bandiraɓe hono mana ganduɗa hoore maɗa site uji gonɗi ɗo encore ɗo e France hono mana ganduɗa hoore maɗa pulabu.com en hono ɗiɗo site uji mana ganduɗa hoore maɗa hono Dingiral Fulɓe en e Mamadou Ly hono yewtere makko mana ganduɗa hoore maɗa wiyetede Fandu Almoudou yo wat feere fandu heewa bandiraɓe to mbawɗon wonde kala mboɗo wiya mboɗo salmina on mboɗo teddina on mboɗo jarna on ami ñaagui mana ganduɗa hoore maɗa yaafo so on ji e yewtere ko ganduɗon tigui wona mana ganduɗa hoore maɗa ɗum ɗon wonno sago ngo ɗum mbirumi ni ko min Abbas Malal Abbas Dia e Ndindori TV e wondude ballal Ibrahima Kane katante gorko mo Agnam Yerayaɓe yo Allah addu kawral e leñol fulɓe on jarama.